أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المجادلة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu wi, "Qad, ko pellet, sami Allahu, Allahu on nani, qawla, konngol, allati, on sonnaajo, tujaadiluka, wonɗo wenjude ma, an Nelaaɗo, bi maana wonɗo jaabondirde e maaɗa, an Nelaaɗo, fi zawjiha, e fi moodi makko. Wa tashtaki, kanko sonnaajo on himo wullitaade, ila Allahi, faade e Allahu o, maapaare nde o wondi nden e mum. Wallahu, Allahu on, yasma'u, himo nanude, tahawurakuma, jaabondiraali mooɗon onon ɗiɗo ɗi. Inna Allaha, tabiti Allahu on, sami'un, ko o nanoowo, basirun, ko o sutiiɗo. Alladhina, ɓee ɗoo, yudhahiruna, wonɓe nanndindinde, minkum, immorde e mooɗon, onon julɓe ɓen, min nisaa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, tawa hiɓe nanndindinde sonnaaɓe maɓɓe ɓen e yumma maɓɓe maa harmanɓe ɓe ɓen. Ma hunna, ɓen la yaquluna, wallahi hiɓe wowlude, munkaran, kaanuɗum, munkaran, faytiniiɗum, añiniiɗum, minal qawli, immorde e konngol ngol, wa zuuran, e fenaande. Wa inna Allaha, tabiti non Allahu on, la afuwun, wallahi ko o yaafotooɗo, ghafuurun, surroowo bakkatuuji, wonande on tuubuɗo, rewi laawi ɗi duwaa rewde ɗi. Allahu tedduɗo mawɗo on o inni oo ɗoo suura, Suuratul Mujaadala, maa Suuratul Mujaadila. Mujaadala ko wenjudugol ngol, mujaadila ko wenjuɗo o, sonnaajo wenjuɗo o. Sonnaajo no wi'ee Khawla, radiyallahu anha, moodi makko no innee Aws, radiyallahu anhu. Ko ko feƴƴunoo hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, Allahu tedduɗo mawɗo on woni yewtude ɗoo. Ɓaawo o ɓanginde ko feƴƴunoo kon hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, o wallini kanko Allahu on ñaawoore huuɓutunde. Bi nde wonaa e maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun nde hatti. Kala wowluɗo sifa ɗun ɗoo, himo naati e nder ñaawoore nde. Yumma men Aisha radiyallahu anha, hiɓe filli hadiisi Imaamul Bukhari no yaltini mo. Ɓe maaki, "Subhana man wasi'at sam'uhul aswat." Ɓe fuɗɗori ɗun yewtere nden. Ɓe maaki, "Laaɓal e kaawel wonani Allahu tedduɗo mawɗo on, on mo nanɗe mun ɗen yaajani kala hitooji ɗi, joltuɗi majji e toowuɗi majji, ɓattiiɗi majji e woɗɗuɗi majji." Ko waɗi non, oo ɗoo sonnaajo wi'eteeɗo Khawla, radiyallahu anha, ko o ari ka Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, o wullitii e Nelaaɗo ndee ɗoo wullitannde. Tawi neene Aisha woɗɗaaki ɗon. Neene Aisha tawi woɗɗaaki ɓe, no takko maɓɓe, woɗɗondiraa e maɓɓe fota. Kono ɓe waawaano nande ko sonnaajo on yewti kon fow. Ko goɗɗun e ko sonnaajo on woni yewtude kon, ɓe wonnoo hoccude kamɓe neene Aisha radiyallahu anha. Jooni non kamɓe hiɓe ka takko suudu, ka Nelaaɗo e sonnaajo on woni yewtude ɗon. Jooni non Allahu tedduɗo mawɗo on ka dow kammuuli jeeɗiɗi. Ko ɗon kisan o jippini aaya, "Qad sami Allah. Qad sami Allah." E ko raɓɓiɗi kon, oo ɗoo sonnaajo kanko tigi mo fillitii ko honɗun feƴƴunoo hakkunde makko e moodi makko haa addi kaa ɗoo haala. Sonnaajo, moodi makko ko heewnooɗo seytingol. Tawi kadi duuɓi ɗin toowi, Si neɗɗo toowi duuɓi, o mettay fii. Aray mo kala no haani anndude ɗum ɗon. Kadi, an kadi si a toowi duuɓi, anndu a hewtay ɗon ñande goo. Ko ɗum waɗi fewndiiɓe ɗon ɓen annditanɓe ɗum ɗon, atto an kadi a fewndoyaade ɗon si Allah no muuyan ma fewndoyagol ɗon. An non no jogitorɗaa fewndiiɓe ɗon ɓen wo, si a arsi ka hewtugol ɗon, ko non Allah kañum kadi eltirta woɓɓe goo no jogora e ma. Ñande goo moodi makko ari ka makko, ɓe waddi haala, sonnaajo on jaabii gorko on. Ɗum metti gorko on fota, o inni gorko on, no wayi ko eno wowla ɗo, mi wattii ma neene am. Anti ka zahari ummi. An hiɗa wayi wano keeci neene an ɗin. Bi maana, no ɗi keeci neene an ɗin harmiranimmi non e telen dakmintinagol, ko wano non harmirɗaa e an. Tawi non ka fewndo jaahiliya, atto lislaam arde, hari ɗum ɗon ko cergal ɓe konti ka aada jaahiliya. Si gorko innanii ɓeyngu mum, "Mi wattii ma neene an," hari ɗum ɗon ko cergal ɓe kontunoo fewndo jaahiliya. On saa'i sonnaajo on yehi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaaji ɗin no ɗuuɗi, no wi'aa gorko on o ninsiti, o inni, "Jooni yahu lanndoyɗaa Nelaaɗo fii oo ɗoo fiyaake." No innaa sonnaajo on, kanko tigi immii yahani hoore mum ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi'i Nelaaɗo wonde, "A, Awsu de wi'ii ni, wi'i wonde waɗii mo wano keeci neene mum ɗin." Nelaaɗo maaki, ɓay hari aaya jippaaki, sariya huunde jippaaki fii ɗum ɗon, Nelaaɗo ɓannginanaaka ñaawoore mum nden, ɓe yewtataano le ko ɓe anndaa. Neɗɗanke no haani anndude ɗum, o jikkinora ɗum, o annda ko non woni ko haaniri. Nelaaɗo yewtataano ko wahayu araali fii muuɗum abadan. On saa'i, Nelaaɗo inni, "E hulu Allah e o ɓiɗɗo bappiraawo ma, no gasa ko ɓiɓɓe bappiraaɓe ƴettindirno, hulu Allah, o nawyi ɓiɗɗo bappa ma." Kono non hiɗa anndi aada ɗum ɗon on ka jaahiliya ko cergal. On saa'i sonnaajo on inni Nelaaɗo, o innaali goy o seerii lan, ko o inni ko mi wona, o waɗii lan wano keeci neene makko ɗin. Nelaaɗo inni, "A, kon mi maraa ko mi inna e ɗum ɗon." Ko wan non, sariya jippaaki fii muuɗum, aada on, ɓaawo sariya jippa, atto sariya jippaade, ko yimɓe ɓen wowtinori kon, ko wonde ɗum ko cergal. On saa'i sonnaajo on wi'i, "A, min wondi haa mi jibinanii mo ɓiɓɓe am ɓen fow. Mi iwi e sukayaagal am, mi jibinanii mo ɓiɓɓe am ɓen fow, ko fewndo ɗon o innata o wattii lan wano neene makko." Nelaaɗo inni, "Mi maraa hay huunde ko mi waɗa e ɗum. Mi maraa hay huunde ko mi wi'a, ko wan non mi wowlataa sariya mo Allah jippinaali." Kala ko Nelaaɗo yewti, o yewta yewtere goo. O innaali o seerii lan, min wondi haa mi jibinanii mo ɓiɓɓe am ɓen fow. Si tawi wonii mi accidii mo e ɓiɓɓe ɓen, ɓe non o waawataa ɓe defande. Si mi ɓannii ɓe e an, ɓe ɗon kadi ɓe yeeboo, ko wan non mi heɓantaa ɓe ko ɓe ñaama. Maanaa himo addude yewtereeji tawɗi, yewtereeji aanuɗo, yewtereeji wonɗo ɗaɓɓude ko wiyetee kon yaltirgal. Kono e dow ɗum fof, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakana mo, "Huunde mi maraa ko mi wi'a e fee ɗum, ko waɗi non wahayu jippaaki huunde fee ɗum, kono tun hiɗa anndi mbooka yimɓe maaɗa ɓen ko wonde ɗum ɗon ko cergal." Ko o ɗo woni, ɗum ɗo Allahu inni, "Tujadiluka fi zawjiha." Allah tabaraka wa ta'ala woni ɓooyaali o jippini ɗee ɗo aayeeje. Qad, ko pellet, sami Allahu, Allahu nani, Allah nani, Allah ko o nanoowo. "Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir." Allah ko nanoowo. Nanugol ngol o hanndi e mum, ngol nanndaa e nanugol tagoore nden. Allahu nani qawla allati, konngol on sonnaajo, tujadiluka, wonɗo wenjude ma an Nelaaɗo. En faami wenje ɗen. Na wonande ma o darti Nelaaɗo e haala, mo sonkutude Nelaaɗo la. Ko o ar o holliti Nelaaɗo maapa makko on. Moodi an wi'ii lan huunde kaari. Men wondi haa wano ni. Men heɓidii ɓiɓɓe buy. Mi heɓanii mo ko mi heɓata kon fow. Si mi accidii mo e maɓɓe, ko moƴƴata, si mi ƴetti ɓe mi anni am moƴƴata. Hay ko ɗi yewtereji. Kono ko yewtere wonɗo ɗaɓɓude laawol yaltirgal. Allah waɗani mo laawol yaltirgal. Kala gonganɗo Allah, gonguduɗo gonganɗo Allah tabaraka wa ta'ala e fiyakuji mun ɗin, Allah waɗanay mo yaltirgal. Idan, qawla allati, qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, fi modi makko. Ko o waddi kon hakkunde makko e modi makko. Wa tashtaki, tay kanko sonnajo on himo wullitade ila Allahi, faade ka Allahu on. Ɓay woni nelaɗo yeetotako mo ko o faala kon, nde wonno Allah jeppinali wahayi e fi muɗum, kanko sonnajo on kala nde o yewto enne Allah, hiɗa andi hunde kaadi, mi wullitike ɗum ɗo kama an Allah. Tagaɗo ko yo wullito haajuji mun ɗin, mapareji mun ɗin ka Allah tabaraka wa taala. Innama ashku basti wa huzni ila Allah. Wullitagol e yimɓe ɓen. Kayya wono wullita yimɓe, wullito yimɓe ɓen, holla ɓe mapareji mum. Mo mapaki ala. Mo mapaki ala. Naam. Wallahu, Allahu on yasma'u, himo nanude, tahawurakuma, jaabodirali moɗon, ko wonno ɗon kon jaabodirde. Ko wonɗo jaabodirde kon Allah no nande. Inna Allaha tabiti ko o nanowo, basirun ko o sutiɗo. Idan sigaji no konngol addirte noon fof, Allahu addi fi nanugol ngol e oɗo aya goto. O addi ko wiyete kon siga madi, sami'a, qad sami'a Allah. O addi mudari, yasma. O addi masdar, sami. No addirte noon fof, Allahu addi. E dow ɗum ɗo fof nana woɓɓe goo no fira Qur'ana, inna wiyetake Allah nanay. Wonde wiyetake Allah nanay, ta'wil. Zan haray ko ya reno e ɗum an neɗɗanke julɗo, wonɗo janngude haala Allah kan tabaraka wa ta'ala, e sansugol haala makko kan, wazari alladhina, wazaru alladhina, aw wazari alladhina yulhiduna fi ayati, fi asma'i. Naam. Ɓaawo ɗum ɗon, Allahu tedduɗo mawɗo on o inni alladhina ɓen, bi maana ɓen worɓe, yuzahiruna wonɓe nandindinde, minkum immorde e moɗon, onon julɓe ɓen, karamo ko ɓen ƴetti ɗo wonde kefeero haray naata ɗo, kono ɗon tindina kefeero naata ɗo. Ɓen wonɓe nandindinde, minkum immorde e moɗon, min nisaihim immorde e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, bi maana nandindina sonnaajo mum e harmanɗo ɗum. Ɗo ko masala mo jama on haani wattande hilla e mum, ko wanno yimɓe ɓen seeraali hino yande e nde ɗo toɓɓere. Seeraali, hay fi woɓɓe goo no yande e muɗum tawri haa jaaka. Kañum wona ella e mum, yo wi'u ɓeyngu mum, "Mi wattima nene an, ma mi wattima ɓiɗɗo am, ma mi wattima bandirawo an." Ma ko nandi hen, tawa tefa ko honɗum woni ko sariya e wi fi ɗum ɗon. Ko sonnaaɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe wonɓe janngude ɓen, ɓay fayda no woɓɓe sonnaaɓe wonɓe janngude goo nandino wondi e mapaare fi diina muɗum ɓuri worɓe buyi. Ko sonnaaɓe woni ɓurde landaade ɗe lande. Moodi an nandindili lan e yumma mum. Ko noni ñaawoore nden. Worɓe wonɓe landaade ɗum ɗuuɗa. Ñaawoore nandindingol, ñaawoore wondugol, e ko nandi e ɗin piiji, tawa le yimɓe ɓen alaa sertude hiɓe yande e majji. Naam, Allah non inni ɓee ɗo wonɓe nandindinde immorde e moɗon, sonnaaɓe maɓɓe ɓen e harmanɓe ɓe ɓen, inna watti ɓeyngu mum nene mum, Allah inni ma hunna, ɓen sonnaaɓe ɓe, ɓe woni nandindinde e yumma maɓɓe, ɓen wonaali ummahatihim, neniraaɓe maɓɓe. Fii goɗɗo inni watti ɓeyngu mum nene mum, ɗum wattaali on debbo nene makko. Ko an non, mo kala no andi sonnaajo jibinɗo ɗum on, e on sonnaajo tawɗo na kañum jibini ɗum. Ɓe wona ɓe gootum. Haala kam wattata sonnaajo nene goɗɗo. Wattata sonnaajo ɓeyngu goɗɗo, haala tun. Idan, in ummahatuhum, non, ko jibinɗo mo. Jibinɗo yumma makko on, Mo konta e jibinɓe mo. An noon so jibinaano yumma on tigi, yumma on tigi jibinayno mo. Han neeniraaɓe aade ko neene makko. He? Naam. Ɗum woni toɓɓere. Allah no anndina ɗum ɗo ko huunde bonde ni, ko huunde go'o. Heɗitoɗen yewtere nde. Mo woni wattude neene makko on, wonaa neene makko. Neene makko wonaali si wonaa jibinɗo mo on. Kadi wa innahum, tabiti kamɓe wonɓe wowlude ɓen ɗum ɗo'o, la yaquluna, wallahi hiɓe wowlude munkaran, añinii ɗum, kaanu ɗum, minal qawli, immorde e konngol. Ko konngol tawngol ko munkar. Konngol faytiniingol. Nowru yiɗaa nande sifa ngol konngol. Añiniingol kadi ka sariya. Sariya no konti ngol konngol kaanungol. Ɗum woni ɗiɗi. Tati, wa zuuran, e fenaande. Kaa ko goonga ni, ko fenaande ni. Inna Allaha la yastahi minal haqqi. Allahu ɓangingol goonga on hersintaa mo. Ko fenaande ni. Kono noon, e hoore ɗum fof, wa inna Allaha, tabiti Allahu on, la afuwun, Allahi ko o yaafotooɗo, ghafuurun, surroo bakkatuuji. Hay fii on tigi wowlii ɗum ɗo, no woodi laawol ngol on Allahu wallini, si tawi on tigi rewii ngol ɗon laawol ɓaawo o wowlude ɗum ɗo, Allah yaafanto mo ɗum. Ɗo ko jeyaa ɗum e yurmeende makko kanko Allah tabaaraka wa taala. Si wonaa ɗum ɓitteendi wonayno. Jooni noon e hino ñaawoore nden. Ɗo oɗo masala wiyetee zihaar. Kala defte fiqhu ɗen fof no mari ngal ɗo damal, baabu zihaar. Damal fii nanndindingol. Si gorko nanndindinii ɓeyngu mum e harmanɗo ɗum, asili on ko nanndindingol mo e neene makko. Kono karamokooɓe ɓen rahimahumullahu ɓe maaki, hino naati ton nanndindingol ɓeyngu mum e kala harmanɗo ɗum. Kala harmanɗo ɗum harmugol poomayankewol. Ndi harmanɓe aaden ɓen no feccii pecce. No woodi woɓɓe goo hiɓe harmani, rewɓe goo hiɓe harmani gorko, kono harmugol ngol no mari daati. Maa no mari sarti. Masalan, on sonnaajo tawɗo sellataa ka on ɗon sonnaajo e ɓeyngu mum siinira. Qaa'ida ɗum ɗon on, kala sonnaajo, kala sonnaaɓe ɗiɗo, maa ɓuri ɗum. Tawɓe, si en inni jooni, oɗa ko gorko, oɗa ko debbo, dagotaako ka ɓe ƴettindira. Haray kadi dagaaki ka ɓe siinindira saa e senngo ley dewgal gootal. Masalan, rewɓe neene gootooɓe ɗiɗo. Si tawino goɗɗo e maɓɓe ko gorko, oya ko debbo, eɓe ƴettindira. Sonnaaɓe ben gootooɓe ɗiɗo. Tawa sonnaaɓe ɓen ɗiɗo ko gooto woni ben maɓɓe. Ko ɓe ɗiɗo kala ko sonnaaɓe. Kono si tawino goɗɗo e maɓɓe ko debbo, goɗɗo ko gorko, no sella ka ɓe ƴettindira? Sonnaaɓe ɗiɗo, aaden e miññiraawo yumma mum, maa aaden e miññiraawo ben mum, maanaa aaden e neene mum mawɗo maa neene mum tosooko, maa aaden e yaaye mum. Oya ko gorko, oya ko debbo, no sella ka ɓe ƴettindira? Ko wano non kadi sellataa ka ɓe siinindira. Idan kala tawɗo ɓeeɗo, kono harmugol ɓeeɗo ngol, masalan, neɗɗo si ƴetti sonnaajo, ɓeeɗo, ben gooto sonnaajo on, yumma gooto sonnaajo on, yumma gooto ben gooto makko, yaaya makko tigi tigi, neene makko tosooko maa neene mawɗo tigi tigi, wala na neene tosooko musidal maa yaaya musidal. No harmi ka gorko ƴettuɗo oɗa debbo ƴetta ɓe, kono ko fodde himo wondi e on ɗon debbo. Si on feƴƴin, maa o seeri mo edda on timmi, no sella ka o ƴetta gooto kala e ɓeeɗa. Ka sariya. No sella ka goɗɗo ƴetta sonnaajo, Si on sonnaajo feƴƴinii, tawi yumma on sonnaajo no mari miññiraawo fewndiiɗo ƴettegol, ka sariya no sella ka o ƴetta mo. Ka sariya no sella ka o ƴetta mo. Harmugol ngol ɗon ko ɓe karamokooɓe innata kon ko mani'ul jam'i, wa an tujma'ul mar'a ma'a khalatiha aw ammatiha. Mani on ɗon ko mani'ul jam'i, ko hawtindirgol ngol woni ko haɗa. Almuhim, wonaa fii ɓee ɗoo naawole. Kono kala sonnaajo tawɗo no harmi e aaden harmugol poomayankewol, nanndindingol mo ɓeyngu makko e on ɗon sonnaajo no naati nder ɗoo. Allah inni, walladina, ɓee ɗoo, yuzahiruna, wonɓe nanndindinde, min nisaa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, maanaa nanndindina sonnaaɓe maɓɓe ɓen e harmanɓe ɗum. Thumma ya'uduna, refti ɓe yiltitoo, maa ɓe ruttoo, lima qaalu, wonande ko ɓe wowli kon, haray si tawi ko yo yiltitagol e kon ko ɓe wowli dagano ɓe, fa tahriru raqabatin, no fawii ɓe rinɗingol daande, min qabli an yatamassa, atto ɓe meemondirde. Dhalikum, ɗum ɗoo, tu'azuna bihi, on waajoraama ɗum ɗoo, maa hiɗon waajoreede ɗum ɗoo. Wallahu, Allahu on, bima, huunde wo huunde, ta'maluna, ko wonɗon gollude, khabirun, ko o humpitiiɗo. Allahu tedduɗo mawɗo on wi'i mo nanndindini sonnaajo mum on e harmanɗo ɗum. Si tawi woni o jogitike konngol ngol o wowli ngol, wonde hannde kadi o maapora sonnaajo on, sonnaajo yankewol. Aray, sonnaajo on si wonii ɗon haa tawi ronkii wonirgol non, ko yo lanndo cergal, o seeree. Ko yo seeru mo, debbo on yaha. Amma si o faalaama yiltitaade fii ko daganinoo mo ko o inni kon o harmini, ɗum woni hawtugol debbo on e mbalndi. Wan non ko ɗum ɗo woni ko selli kon ɗo. Wanno woodi woɓɓe goo, Ibnu Hazm, kanko o inni, rahimahullah, yiltitagol e ko wowli kon ko fillitagol inna kadi, inna watti ɓeyngu mum neene mum kadi. Kono konngol ngol ɗon ngol sella. An non ko honno Allahu innirta konngol munkaran e zuuran, o newna kadi yo goɗɗo fillito ngol? Wata wonde. Yiltitagol e ko wi'i kon ɗo, ko amma faalegol hawtudugol e debbo on mbalndi, artirgol debbo on ɓe wonda no ɓe wowno wondirde, hawtida e makko mbalndi. Faalegol ɗum ɗon, maa tabi, maa noddugol debbo on fii ɗum. Imaamu Shaafi'i maaki, maa ɗum ɓaawo o wowlude konngol ngol, o wonda e debbo on ɗon dumunne juutuɗo, tawa o innaali o seeri. Aray ɗum ɗon tindini wonde wonaa seerugol o faala. Ɓay ko o faala e debbo on wontu ɓeyngu makko, ko maa waɗa, ko maa o rinɗina. Maa waɗa kaffaara. Kaffaara on ko gootel e piiji tati no Allahu jantori ɗo. Aranun ɗum ko rinɗingol daande. Fa tahriru raqabatin. Ko rinɗingol daande. Rinɗingol daande. Tawa ko daande timmunde, wonaa kafaande, taa kadi ko gomɗinde. Foti ko paykun o rinɗini, maa ko mawɗo, maa ko debbo, maa ko gorko, yo won tun aaden. Lanni. Ngol rinɗingol non kadi ko yo wonu min qabli an yatamassa. Atto ɓe memondirde. Memondirde. Woɓɓe no wi'i ɗo memondirgol ngol ko hawtugol mbalndi, woɓɓe no wi'i memondirgol ngol ko hay ƴettugol junngo mum ngo memira debbo on. Allahu wi'i, "Dhalikum, ko ko jantana ɗum ɗo, tu'izuna bihi, hiɗon waajoreede ɗum ɗo." Ɗo ko waaju ngo Allahu waajori kala julɗo. "Wallahu bima ta'maluna khabir." Faman lam yajid, on tawɗo heɓaali daande ko rinɗina, sabu waasegol rinɗinteeɗo on, maa waasegol coggu ko rinɗinteeɗo on soodetee kon, hay si rinɗinteeɗo no woodi, haray fa siyaamu, ko hoorugol, shahrayni, lebbi ɗiɗi, mutataabi'ayni, jokkondirɗi ɗiɗi, dagaaki senndindirgol ɗi ko aldaa e nganto. Mo hoori lewru e balɗe 27, o ñaami ñande 28, hara wonaa nganto, wonaa nawnaare, wonaa wayaasi, wonaa suumaye ari tawi mo, no kon fof boni, o fuɗɗitoto e ba. Ko hoorugol sahrayni mutataabi'ayni, ɗon kadi min qabli an yatamassa. Amma non kala ko tawata no daginani goɗɗo taƴugol e suumaye, si ɗum ɗon fewnditanike mo ka korka kaffaara, aray no selli ka o taƴa. Nawnaare, wayaasi tawɗo wayaasi on wonaa fii tun no o taƴira. Maa ɗum taa ko e sabbordu suumaye o fuɗɗi hoorude. Suumaye tawtora mo e nder ɗum. An non o hoorataa suumaye anni e hoorugol kaffaara. Haray ɗum ɗon ko ngantooji taƴindirgol fii ɗin ɗon wonaa ella. Amma taƴindirgol ko hinaa hay nganto hay huunde, taƴindirgol ngol bonnay ko feƴƴunoo kon. On non Allahu no sartini min qabli an yatamassa. Faman lam yastati, on mo taaqanaaka hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, haray fa it'amu ko ñammingol 60 miskina, miskinɓe 60. Miskinɓe 60. Foti non hannde kadi o defu. Yer ko haarata ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe ñaamande wootere. O noddi ɓe, ɓe fow maɓɓe, ɓe ñaami haa mo kala haari foti ko hiraande maa ko soƴƴaari. Maa o jonnu gooto kala e muuɗum ko defanoyta hoore mum ñaama, haray no ella alaa. Yo taw tun ko miskinɓe 60. Ƴettugol ko miskinɓe 60 ñaamata jonna aaden gooto, la. Laa budda wona miskinɓe ɓen ɓe wona honɗum? 60. Allah ko inni ko fa it'amu 60 miskina. Allah tedduɗo ma ɗon o wi'i, zalika, ɗum ɗo'o, ɗee ɗoo ñaawooje, li tu'minu billahi wa rasuli. Ko fii yo gomɗin Allah e Nelaaɗo, fii yo gomɗinal ngal gomɗinɗon Allah e Nelaaɗo ngal, yo ngal duumo, yo ngal ɓeydo. Kadi si goɗɗo waɗii ɗum ɗoo fii no yamiraa, haray o goonginii ko Allah e Nelaaɗo woni sari'inooɓe ɓen, ko ɗum waɗi si o gollitiri sariya mo ɓe sari'iniri on, sari'ini on. Wa tilka, ɗum ɗoo, hududullahi, ko keeri Allah nii. O wata gorko nanndindin ɓeyngu mum e harmanɗo ɗum, ɗum ko keeri Allah nii. Si arde ɗum yani, yo ittu kaffaara gootel e ɗii ɗoo tati, aranun ɗum rinɗingol daande. Sarti daande nden yo taw ko gomɗinɗo, bi maanaa ko julɗo. Yo taw kadi ko daande timmunde. Yo taw ka daande nde wonaa kafaande. Maa ɗum, si tawi ɗum ɗon heɓaaki, hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Dagaaki senndindirgol, taƴindirgol ɗi si wonaa nganto. Maa ɗum, si on tigi waawataa ɗum ɗon, o ñammina miskinɓe 60. 60. Toŋe Allah ɗen na fijirteeɗe. Sariyaaji Allah ɗi na fijirteeɗi. Zan haray julɗo ko yo teddin sariyaaji Allah ɗin. Wa man yu'azzim sha'air Allah, wa man yu'azzim hurumatillah. Allah no ɓanginani fii ɗum ɗon fof, on tigi ko yo teddin sariyaaji Allah ɗin, o teddina hurumji Allah ɗin, ko Allahu harmini kon, hara o ɓattaaki. Allahu tedduɗo mawɗo on o wi'i, "Wa tilka hududullahi wa lil kafirina", no woodani heeferɓe ɓen azabun lette alimun muusuɗe. Si ɓe maayi e mum ɓe tuubaali, no woodani ɓe lette muusuɗe. Allahu tedduɗo mawɗo on faamin en faamuuji selluɗi, o jaɓina en. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray haa jooni ɗen fillito, hiɗen rerɗina yo heɓo e ɗee mojobe wonɗe rewtodude maa ɗum hawtuɓe nde ɗo fiinande, nde rewto suɓana en suɓugol wondugol e innutugol numéro hadiise on, yer ko faami kon e noone e ngeyguuji haɗaaɗi ɗin e ngal ɗo dambugal ngal yawtuɗen. Ko wan non ko hattini e hittugol. Fillitagol, fillinnagol mas'ala, waɗugol yaha ara e makko, no hakkil neɗɗanke on. En alaa non ɓittinde wi'a ko haa maa tun hannde maa janngo, kono ko mas'alaaji tawɗi wonaa janngoteeɗi tun feƴƴi e nii. Ko yo on tigi faamu fii no waawata reenorde e ko haɗaa kon. Anno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si ɓe haɗi en haɗoore, ko yen pottito nde. "Iza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu." Nokku goo ɓe inni Allah harmini piiji, wota on ɓatto ɗi piiji ɗi o harmini ɗi. Ko ke Allahu ni tabaraka wa ta'ala. Izan, amma darsu men on hannde, darsu kadi hittuɗo. Ɗo haqiqatan ɗee ɗo dame, ɗii ɗo darsuuji, ko darsuuji fayda tawɗi faamugol ɗi on, no lo'i e jamaa on, e hoore ko ɗi hitti kon fof faamugol ɗi no lo'i e jamaa on. Ko ɗum waɗi toppitagol fii majji, on tigi waawa heɓɓitaade sala muuɗum berru no newori seeɗa seeɗa, ɗum ko huunde hattinde e hittungol. Qala rahimahullahu, babul khiyar. Bab al khiyar. O maaki damal fii suɓagol ngol. Khiyar ko suɓagol hakkunde gootel e piiji ɗiɗi. Jooni, deftere nde wonɗen e mum nden fewndo ɗo ko deftere fii honɗum? Ko deftere fii ngeygu ngu. Deftere fii ngeygu ngu. O sakkitorani en hadiise fii wurtangol neɗɗo ninsutuɗo. On tigi sooda, o ninsita. Wurtangol mo en janngi fii muuɗum. Haray ɗo mas'ala on ɗo fii suɓagol, o ɓanginana en, kono sabu saa'i on. Jooni a yehi soodugol goɗɗum e junngo goɗɗo. A yehi soodugol goɗɗum e junngo goɗɗo. Hiɗa jogii mbuuɗi maa ɗin fii soodugol goɗɗum. Himo jogii ko yeeyetee ko faalaɗaa. On yewtii haa on fottani fii huunde nden. No gasa on jonnondiri. O jonnii ma mbuuɗi makko ɗin, a jonnii mo piihun kun yewtuɗon kun fii mun. Ka diina meɗen, ka sariya diina meɗen, no waywa o hadiise mo o sakkitori ga, no gasa neɗɗo on ka dari ɗon ɗon, o ninsita ɗon e ɗon. Amma kanko o ninsita, maa an ninsita. Haray Lislaamu on, ɗum woni diina men kan, ka Allaahu moƴƴori kan e men, hino newnani gooto kala e mooɗon suɓagol. Fodde on sertaali, o yaltaali ka pilaasi maa o yehi. Himo ka soodiduɗon ɗon, hiɗon wondi ɗon on ɗiɗo kala. Himo jogii haqqe firtugol wi'ugol ko min wi'unoo no faalaa ɗum ɗo yewtuɗen haa fottuɗen, kono e nee moodi mi firti. Haray ka diina men, a maraa goonga. Ka sariya diina men, wi'ugol ɓay a ɗuytaaki, ko waɗaani a waɗaani, waɗiraali ni, wattitiraali ni, min ɓay tun en jonnondiri, en gaynidi. La. Diina men kan newnaa ɗum. Si ko an jon ko yeeyetee kon kadi ari e mum firtugol, gasa anndita hiɗa mari haaju mum, maa anndita an e goɗɗo on yewtiino fii mum, a won wo ko woni sabaabe muɗum. Si ko an kadi faalaa firtugol, haray Islaamu on no newnan ma wi'ugol, a wi'ino lan hiɗa faalaa ɗum ɗo, yewtuɗen haa fottuɗen, jonnondirɗen, kono haray a yaafoto tigi tigi min mi firti. Ngol ɗo suɓagol no mari fasonji. Ɗum ɗon wiyete khiyarul majlis. Hino woodi ko wiyete khiyaru sharti. Khiyaru sharti. Suɓagol tippude e waɗugol sarti. Mi sooda nde deftere e junngo ma, min na a en soodidi. Kono sarti yo ngeygu ngun tabutu, ko si tawi hay nokku montaake e mayre. Ɗum ɗo miɗo waɗi sarti. Ma no gasa an waɗa sarti. No wiyete khiyaru sarti. Ko ɗum waɗi si Lislaamu sar'ini ɗiɗo sari'aaji. Ko waɗi noon alhaaliiji no ɓisito, ka tawata si tawi ɗum ɗon alaa toon, sikke alaa ɓitteendi heɓoto. Lorra heɓoto ma ɓitteendi ma ko nanndi heen. Idan ɓe jogii ko wiyetee kon khiyarul majlis. Tawde sooduduɓe ɓen fodde hiɓe ka ɓe soodidi ɗon ɓe sertaali. Mo kala e maɓɓe no suɓina, ɗum wiyetee khiyarul majlis. No woodi ko wiyetee khiyaru shart. No woodi suɓagol goo ko hinaa ɗum ɗon, kono ko ɗiɗo ɓuri lollude. Ko ɗiɗo ɓuri, ko ɗum wiyetee karamokooɓe ɓen ɓuri yewtude fii muɗum. Haray si tawi a faami ɗum ɗon, a anndi goɗɗo no heɓa bakkatu e huunde, o miijo bakkatu alaa e huunde nden, ta bakkatu no e mayre. Jooni si tawi woni sooduɗo on, o inni o firti, o yaltaali ka pilaasi ma, a inni on yiltata. Lislaamu le no inni himo jogii on haqqe, anndi aray a waɗi ko tawata bakkatu fawtoma e muɗum. Ko ɗum waɗi e huuwondire ɗen, faamugol ñaawooje huuwondire ɗen ka diina men, waawanaa wi'ugol sariya leydi. Sariya mo julɗo haani jogaade wonaa sariya leydi ndin. Ko sariya hombo? Sariya jippii ɗon iwi ka kammu. Sariya Allah on tabaraka wa ta'ala. An non ko Allah woni reweteeɗo makko on. Na sariya leydi ndin o du'a jogaade. E ko tawata kon ko hino e contrôle makko. Ko raɓɓiɗi kon, qala rahimahullah, babul khiyar, damal fi suɓagol ngol, seede tabutugol ngol ɗo suɓagol. Wa an ibni Umar, ɓe jogi ko wiyetee kon khiyarul ghabn. Ɗum kadi no woodi en aroya ley ga, maana goɗɗo si tawi janfike ma e ngeygu ngun, janfa feƴƴutuka. A ari ka am, a soodi nde deftere junngo am. Mi yeeyima nde mbuuɗi 1000, ma mbuuɗi 2000. A yehi leyɗe, a tawi nde yeeyede ɗum mbuuɗi 10. A yehi nokku goo kadi a lanndike ɓe inni mbuuɗi 10. A yehi nokku goo kadi a lanndike ɓe inni mbuuɗi 10. A anndi ɗo min on ko honɗum mi waɗu ma, ko honɗum mi huwondiral mi huwondiri e maaɗa. Ko janfagol, mi janfike ma. Siɗa Lislaamu no jonnu ma haqqe artirgol nde inna jonni tan mbuuɗi anni. Ɗum wiyetee khiyarul ghabn. Amma sa yehi mi yeeyi ma nde mbuuɗi 15, ma mbuuɗi 12, a yehi ka yaaɗa o mbuuɗi 10, ka yaaɗa o mbuuɗi 10, ka yaaɗa o mbuuɗi 10. Haray ngol hiilindirgol ɗon, hiilindiral hoy toso koye ɗum ɗon, goɗɗo mara feere mum. Imam Malik maaki ɗo yeƴƴitataake e muɗum. Ko amma janfa kan si feƴƴiti, feƴƴi, feƴƴi aada, feƴƴi ka woowa ɗon, haray ɗum ɗon joom muɗum no jogi, no suɓina. E tan haray ɗum ɗo fof ko ɗum ɗo wiyetee fiqhu al muamalat. Ko tawata no hitti haa ɓay en fof ko en wonaaɓe huwondireede, tawa hiɗen faame ñaawoore huwondire ɗen ka diina men. Haa tawa en yanaali e ko okkata en bakkatu, tawa ko en accayɓe ɗum ɗo, tawoya Allahu tabaraka wa ta'ala, yaaday ɗin bakkatuuji, Allah towɗo on dandu en. Qala rahimahullah wa an ibni Umar radiyallahu anhuma an rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal, Nelaaɗo maaki, watta non hilla moƴƴa, si tawi a faami tindinoore nde raɓɓuɗo nden naanen, a faamay ɗum ɗo. Nelaaɗo maaki, iza tabaya'a, si tawi yeeyondiri, zan ko mufa'ala, ko yeeyondirgol ko ma tun iwra e cenɗe ɗiɗi. Goɗɗo yeeyata hoore mum, goɗɗo soodata e junngo hoore mum, yeeyata hoore mum. Iza tabaya'a, si yeeyondiri, arrajulani, arrajulani, worɓe ɓen ɗiɗo. Karamokooɓe ɓen innata sifa ɗum ɗo noon ko kharaja makhraja al-ghalib. Ɗum ɗo ko fii ko jaali, kon ko ɓuri jaalorde yeeyugol e soodugol ko worɓe ɓen. Kono si ko sonnaaɓe ɗiɗo kadi yeeyondiri no naati ɗo. Si ko gorko e sonnaajo yeeyondiri no naati ɗo. Kenen inɗe goo no ara, ma piiji goo no ara, tawa karamokooɓe ɓen innata kon ko kharaja makhrajal ghalib. Ko fii ko jaali ko woni ko ndaara. Kono ñaawonde wonaa ɗo woni ko hatti. Si ko debbo yeeyi debbo, e si ko gorko yeeyi gorko, maa ko gorko yeeyi debbo, maa ko debbo yeeyi gorko, fof muɗum no fota. Muhimmu on ko yimɓe ɗiɗo yeeyondiri. Si yeeyondiri worɓe ɗiɗo, maa worɓe ɓen ɗiɗo, en faami noon si tawi ko ɗum faandaa e worɓe ɓen ɗiɗo, haray fa kullu wahidin, kala gooto, minhuma, immorde e maɓɓe, kamɓe yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo, bil khiyaari, hino e suɓagol, ma lam yatafarraqa, fodde ɓe sertaali. Wa kaana, ɓe laati, tawi kamɓe ɗiɗo ɓe laatike jami'an, ko ɓe mooɓiiɓe, maanaa hiɓe nokku ngootu. Wano Imam Malik, kamɓe ɓe waɗi ta'wil oo ɗoo, ma lam yatafarraqa, kamɓe ɓe maaki, kamɓe ɓe tabintinaali khiyarul majlis. Imam Malik, kamɓe khiyarul majlis alaa ka maɓɓe. Kono konngol maɓɓe ngol, ngol jaɓaaka. Ko waɗi noon yewtere nden ɗoo hino laaɓi pos. Kamɓe ɓe maaki luutondiral ngal, ma lam yatafarraqa, sertugol ngol wo ko sertugol ka konnguɗi. Maanaa si tawi hiɓe termude, o ɗa, goɗɗo, yeeyoowo on inni mi yeeyiima mbuuɗi 100, soodoowo on inni mi ittii mbuuɗi 5. A anndi ɗon hiɓe luutondiri e konnguɗi ka. Ɗon hiɓe suɓinaa fodde, fodde ɓe fottaali. Kono ngol ɗon konngol karamokooɓe ɓen jaɓaali ngol. Wan non ngol jaɓinaaki. Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Idan ko sertugol ɓalli ɗi woni ko faandaa. Ko ɗum karamokooɓe ɓen inni jooni si tawi a soodi e junngo goɗɗo. Masalan, on fokkitii ndi ɗoo Lagine. A yehi a soodi tun tawi ko fokkutuɗo Lagine, an kadi ɗa fokkiti Lagine. On soodidi haa on gayni tun, on yehi, on iwdi ɗon, on jokkondiri, on yaadi, on ƴawi e oto gooto. On yaadi haa Lagine. Anndi haa jooni ɗe wondi ka on wondaali. Aray haa jooni suɓagol ngol no tabiti. Wan non ma lam yatafarraqa wa kana jami'a. Kono almuhimmu sifa ɗum ɗon no metti fii ka waɗa. Aw maa ɗum le yukhayyir, suɓina ahaduhuma goɗɗo e maɓɓe al akhara oya. Suɓina goɗɗo e maɓɓe oya. Suɓingol ngol no arda cenɗi ɗiɗi. Hiɗen soodudude ɗoo, kono miɗo naɓude ɗum ɗoo. En soodidii, en gaynii, kono miɗo naɓude. Mi miijitoyoo e nder balɗe ɗiɗi. Hiɗa wakkili? Hiɗa jaɓi yo mi naɓu ko mi soodi kon, mi miijitoyoo e nder balɗe ɗiɗi? Wi'a, hii. Anndi o yehi, ɓay o yehi, on sertii ka. Kono on sertidii e hoore sarti. Ɗon hannde kadi wonaa o yehi lanni. Si o artoyii atto balɗe ɗiɗi ɗen timmude, haray almuslimuna ala shurutihim. Ɗon wonaa so yehi lanni. Ɗum ko maanaa goo. Fa in khayyara, si suɓinii ahaduhuma goɗɗo e maɓɓe al akhara oya. Fatabaya'a, ɓe yeeyondiri ala dhalika e dow ɗum ɗon, faqad wajabal bay'u. Haray ngeegu ngun wajibike e hoore ko ɓe suɓondiri kon. Si tawi ko miɗo yahude mi miijitoyoo e nder yontere, haray ngeegu ngun wajibike e hoore ko ɓe suɓindiri kon. Ɗoo e yontere nden timmude, so arii ko ko halduɗon kon. Si yontere nden feƴƴi, haray o maraa ko ka o yiltitoo. So arii hannde kadi ko sa jaɓii wurtanaa mo. On anndi tawde ngeygu ngun tabitii, ngu wajibike. Anndi ngeygu ko huuwondiral wajibotoongal. Tawa hay gooto e mooɗon maraa goonga kañum tun firtugol, si wonaa oya jaɓa. Ɗum ɗon ñaawoore mum nden ko feere. Idan no ara ka tawata, maadaama huuwondiral ngal waɗii ngal gasii, si min mi faalaama firtude ko si tawi a newnii. Si a newnaali, haray mi maraa goonga min tun firtugol. Ko ɗum ɓe innata ko aqdul laazim, ko kumal waɗɗiingal. Naam. Wa in tafarraqa, ko ɗum won ton, si tawi ɓe serti, ba'da an tabaya'a, ɓaawo ɓe yeeyondirde, walam yatruk, tawi accaali, wahidun, gooto, minhuma, immorde maɓɓe, albay'a, ngeygu ngun. Ɓe yeeyondiri, ɓe gayni, ɓe waɗaali sarti, ɓe suɓindiraali, goɗɗo e maɓɓe suɓinaali oya, faqad wajabal bay'u. Haray ngeygu ngu wajibike, hadisi o muttafaqun alayhi, ko fottaade o ɗo muɗum sellugol, wal lafzu li Muslim, konngol ngol ko wonande Imam Muslim. Idan ko ɗum ɗo ɓe innata khiyarul majlis. Khiyar al majlis. Soodinɓe ɓe yeeyondirɓe ɓen no, mo kala no suɓina fodde ɓe sertaali, si ɓe serti haray ngeygu ngu wajibike. Haray hannde kadi mo faalaama firtugol ko si o jaɓi wurtaniimo. Si wonaa hara goɗɗo e maɓɓe suɓin oya, suɓingol ngol en yeeyondiri ka sodduɗen ɗo, haray lanni, hay si tawi en sertaali. Ɓe halda e hoore ɗum ɗon. Ɗum ɗon lanni. Hiɗen soodindirde, hiɗen soodudude, kono miɗo yahude e nder yontere mi miijitoyo. Oya jaɓi ɗum ɗon, haray ko e hoore sarti maɓɓe on ɓe woni. قال رحمه الله: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البائع, wonɗo yeeyude on, والمبتاع, e wonɗo soodude on, بالخيار, hiɓe e suɓagol, ma حتى يتفرقا. إلا أن تكون, si wonaa laato, صفقة خيار, kumal suɓagol. Ko ɗum o inni dow ga, أو يخير أحدهما الآخر. صفقة خيار. ولا يحل له, daganaaki mo, kanko yeeyodaaɗo on, أن يفارقه, nde o serta mo o yeeyondiri on, خشية, hulgol, أن يستقيله, nde o wurtana mo. Ha, ɗo ko masala goo. Jooni en anndi fodde hiɓe wondi ɗon, haray gooto kala e maɓɓe no e honɗum? No e suɓagol. Jooni mi yaha mi sooda, mi jonne mbuɗɗin tun, mi doga mi yalta. Fii kulol wota wi'a ninsi. La, yo mi hawju mi yaha fii kulol wota inno an a firti, ɗum ɗon dagaaki. Anno woɓɓe no waɗa sifa ɗin piiji. Tenti si anndi janfike. Naam. Amma ka wi'a ɗon, khiyarul ghabn, وفي رواية حتى يتفرقا من مكانهما, haa ɓe serta e nokkuure maɓɓe nden. قال رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ذكر, jantino, رجل, gorko, للنبي, wonande Annabi صلى الله عليه وسلم, أنه, wonde kanko, يخدع, himo janfeede, في البيوع, ka ngeyguuji. Gorko barminano e jihaadi, e ɗum ɗon, ko ɗum ɗon battini e hakkil makko kin seeɗa. Tawi kenen yejjutugol, feƴƴutugol, ma ɗuytagol hakkil heɓay mo. Tawi hannde kadi noon fewndo ɗon, si o soodi e junngo goɗɗo, yimɓe ɓen janfoo mo, ɓay hiɓe anndi alhaali on ko noon woniri. Si o soodu ɓe janfoo mo, si o yeeyi ɓe janfoo mo. O ari o wulliti e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, on saa'i, فقال, Nelaaɗo maaki: إذا بايعت, si tawi a yeeyi, ma a yeeyodaama, فقل, wi'u, لا خلابة, janfa alaa. Janfa alaa. Kala mo sooduɗaa junngo mum, janto ngol ɗo konngol, لا خلابة. Kala mo yeeyuɗaa, janto ngol ɗo konngol, لا خلابة. Janfa alaa noon de, janfa alaa. Janfa alaa. Idan, si tawoyaama janfa no toon, si ko feƴƴutuka, haray hiɗa suɓinaa. Haray karamokooɓe goo tawa e maɓɓe Imam Maliki tabintingol ko wiyetee kon khiyarul ghabn. Suɓagol tippude e janfa. Si tawi sooduɗo on ma yeeyuɗo on janfike janfa feƴƴutuka, misal ngal wannoɗen ngal naanen, ko yeeyetee 100, o yeeyi guluuji ɗiɗi, o yeeyi guluuji tati, e ko nanndi hen ɗon, no anndaa janfa kan no feeñi. Haray sooduɗo on si ƴellitike e ɗum ɗon, haray himo suɓinaa. So inni mi tertodiima e Alla, ɓay an a nunɗaa jaka ko nii wa'uɗaa, a hawrondiroyay an kadi e janfotooɗo ma ɓuri ko janfiɗaa lan kon. No wona, na forcé ko ma o wurta, na forcé ko ma o firta. Kono himo jogii haqqe, himo jogii right muuɗum. Amma si tawi janfa on kun ko toso kun mbuuɗu, mbuuɗi ɗiɗi e ko nanndi hen, ɗum ɗon haray si goɗɗo inni si soodii huunde, jinnday kala ka yi'i ko ɗuyti, ko fanɗi woo e fee nden ɗon huunde, o ara yo memmina haala, on ɗon o ɓuttinta. Kadi on ɗon woni moƴƴa soodudugal. Haray ɗo ko masala kadi moolanaaɗo ni, mo haanuɗen faamude enen julɓe ɓen, fii yo en gollitir mo, si yanii kadi tawa hiɗen anndi ko lislaamu ñaawi. Jamaa on tertoto wi'ugol ko ɗum sariya leydi ndin wi'i, ko ɗum sariya njula on wi'i. La, njulaaɓe julɓe haanaa heɓude sariya lunndiiɗo sariya diina maɓɓe kan. Njula wo, fonctionnaire wo, remoowo wo, janngoowo wo, jannoowo wo, fow ko julɓe. Hay gooto e maɓɓe haanaa heɓande hoore mum sariya ko lunndii sariya diina maɓɓe kan. Ɗum newnanaaka hay gooto. Ma kana li mu'mini wala mu'minatin iza qada Allahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Al aya. Allah tedduɗo mawɗo on faami en faamuji selluɗi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.